Dia Production présente la 3e édition Hirde Hirande Laccire Hako to Ravenaye. Bandirabi saha fof e yaadiɓe mum kono kadi jamma kala e yontaɓe muɗum on jamma jogoro wonde ko ñande sappo tati lewru décembre sanga 20h ndalankoɓe jogorɓe jirwinde on jamma ko Oumar Fouta jeune talent suka dariɗo e saha muɗum e Nafi Mboup Gawlo pare o jamma ko honorable député Aliou Dembourou Sow président convergence des éleveurs du Sénégal marraine o woni Yuman Nguyen Yangue koɓeɗo Coumba Yero Nalla Sow jeeyaɗo toon to Gori Lakke joɗiɗo toon to Belgique marraine goɗɗo ko Kumbali on jeya ko tonto Agnam Lidouɓe kamne jooɗi ko tonto dawlaji dentuɗe e Amérique bandiraɓe yontaɓe o jamma gasani ene hen witeɓe les invités d'honneur Mansour Dia ko PDG nouvelle bijouterie Dande Leñol on jeya ko tonto Kobillo monsieur Djeylani Aliou Mamadou Sow ko homme d'affaires kono kadi ko ceernajo responsable politique jeyaɗo tonto Ñari Tidiane Bousso ko PDG TB compagnie Kankayiri peinture on jeya ko tonto Agnam Siwol Acca Diallo madame Sall ko joom suudu maire mo Bakel ceerno Amadou Sow jeeɗo toon to wuro Dekle Fulɓe bandiraɓe wotomo luuta o jamma jubbude e lowdi Patam Lamiri programme o koni sifori sanga 20h ko nden hoɓɓe bismete mbaɗe e condition ngaji moƴƴi sanga 20h10 golle ɗe puɗɗo 20h15 ko discours Abou Samba Diop gardiɗo Pidi TV 20h30 ko nden artiste garano fuɗɗoto golle muɗum koye nder hen gadduɗo ngo miijo jamma hirde e hirande laccire ha ko ƴettata konngol woni Sali Dia 21h45 ko conférence e toɓɓere subane nde tawi yuɓɓinto on conférence ko Abou Samba Diop e woɗɓe hono makko en ko nden artiste ɗimo kamne toƴƴata dande yimɓeɓe belto koye nder hen ko fada ko yettoto woni nden hirande laccire haako entrée unique woni tikke gote on ɗon jamma kujunnaji ɗi mbuuɗu 10 000 francs CFA so tawi cuɓiɗa ko tabal ngaliɓe joyo kujunnaji nogas woni 100 000 francs CFA bandiraɓe wotomo luuta o jamma yontaɓi kono kadi jamma Patam Lam jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo e subaka hande o gam yettinan ɗon ko sifa e kelle gaden e jandeji leydi Sénégal joni paɗen koye jandeji ɗi alarba nogas e jeegom lewru novembre hitandu junnaji ɗiɗi e nogas e joyi ko sifa e kelle gaden e jandeji leydi Sénégal eɗen puɗɗo e jayde quotidien le quotidien honno mbaɗiri kam musimen janiyankoɓe ɓe gatti koye alhaali Madiambal Diagne mo ganduɗa kay ko yuti alhaali guirtugol makko toon to leydi France artirdemo ɗo e leydi Sénégal ɓe kolliti kay wonande toon to ganduɗa kañum woni suudu ñawirɗum ndu Versailles kañum riwti alhaali o ha ñande tati lewru février hitandu junnaji ɗiɗi e nogas e jeegom ɗum ko caggal nde ɓe namdi leydi Sénégal de tottitaɓe daliluji ganduɗa kay ko yuti alhaali on ɗon tumamuye pawaɗo e dow Madiambal Diagne mo ganduɗa kay kañum woni gardiɗo on ɗon groupe biyeteɗo avenir communication ɗum ina tawe e jande ganduɗa kay kañum woni jande quotidien le quotidien ko ɗum ko kam musimen jandiyankoɓe ɓe mbi rewle tande ɗum ko victoire wonande kay on ganduɗa kañum woni Madiambal Diagne ɗum ina tawe e jande ganduɗa kañum woni jande quotidien le quotidien e helle muɗum tatti ko ɗum ko kam musimen jandiyankoɓe ɓe gatti e konnguli Babacar Ba mo ganduɗa kay en namdima nde oppite mo ganduɗa kañum woni Farba Ngom wondude e Mabintou Diaby mo ganduɗa kay ko ciddiɗe Madiambal Diagne hani e Khadim Ba e woɗɓe ganduɗa kay cellal ɓandu mumen dokkan ɗumen heedade toon to cuuɗi dumbiri ɗinen goppite koto e ɓesgol mumen ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde wiyetende quotidien le quotidien jayde tribune quotidien kañum article ko yuti alhaali mo ganduɗa kañum woni Gomsa Boppo ɓe gollitno wonde kay ɗinno révélation ngaji ganduɗa kay Gomsa Boppo waɗi ɗum ɓe mbi ko Diomaye kañum kay on ɗon dossier mo ganduɗa yiɗi kay ko wadde desuude won tan fus desuude sarɗiyeji leydi Sénégal rendina ɗin ɗon sumgoji ganduɗa kay sumgoji diwan yankoji kam e sumgoji ɓe ganduɗa kañum woni sarɗiyankoɓe ɗum won noon wonata ko hitade ujunnaji ɗiɗi e nogas e jiɗiɗi hono wiiri kam musimen janiyankoɓe ɓe garti noon mbaɗi namdal ɗen ɗon koppareji ganduɗa kay ko gummotoɗe e pétrole o ɓe mbi ko holɗo koppareji ɗe holtoɗe natata ɗum ine tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde tribune quotidien kono ɗum ko kam musimen janiyankoɓe garti e gonɗon jillu ganduɗa kay hoorejo jaggoɗo Ousmane Sonko
wodi dum taw ko on don jet privé be bitande ko yo Sonko famille be holno foti wadi dépenser et on voyage dum ina tawe e jande nganda kay kanyum jande wetende jande tribune quotidien ko ko kam musimen jande ko be ngati la hali Madiambal Diagne nganda kay lamli di France namdi ma lamli Sénégal dum dalilaji laptudi dum ko yuti al hali gattigol Madiambal Diagne do etende leydi Sénégal waaw ci dirde ñaaw be leydi Sénégal jande point acti kanyum arti ko e be do rewbe tato o nganda kanyum am sato so Sidibé wondude ayde mboj kam e Aminata Touré mone mabbe kala be garti e parcours mudum o nganda kanyum woni Aminata Touré kanko woni debbo dimmo mo nganda kay kanyum woni gonno horeji jagoro do etende leydi Sénégal o nganda kanyum woni ayde mboj ko debbo gadido wonde maire aton to Bambey en be mbiri be mbi kadi o nganda kanyum am sato so Sidibé mo nganda kay kanyum woni debbo gadido danje agrément dum ko yuti ala hali droit ko yuti ala hali droit en tawe e jande nganda kay kanyum woni jande wetende jande point acti ko dum ko kam musimen jande ko be ngarti ala hali Madiambal Diagne kono ne kadi kongudi o nganda kanyum woni bugan geydani ina tawe e nder jande nganda kay kanyum woni jande point acti jande le point kanyum arti ko e kongudi kono do ete horeji leydi Sénégal Macky Sall do namdi lamdi es nganda kanyum woni FMI nde labbidinta hala be cer ko yuti ala hali den don nyamande sudande holno be mbiri kam musimen jande ko be ko dum ko be ngarti e Madiambal Diagne ko yuti ala hali den don nyawade nganda kay riwtama ha nyande tati lewru février dum ina tawe e jande nganda kay kanyum woni jande le point jande ngindir le soleil kanyum mate ko ala hali fagudu be ko ditinde les comptes nationaux dum ko yuti nouvelle base nouveau élan woni ko be mari kam musimen e jande ko be nganda kay kanyum woni jande ngindir le soleil kala tan ko yuti ala hali fagudu leydi Sénégal ngon ko budum e lo saha ina tawe e jande ngindir le soleil jande direct news article e gartigol Madiambal Diagne do etender leydi Sénégal wa ko cindire nyaawobe leydi Sénégal e wiide mabbe don e le dum woni ko e woni tan woni ko e wadede anide ni dum ina tawe jande ko am ko be garti ko yuti al hali air Sénégal e ben nganda kany gon be hakilaji men pediti ko yuti on don fannu be politique e wonde Sénégal en jogi ambition ngaji ko non ina wayno ko koppareje de ngam waw dum sinude ko dum woni ko joka dum ina tawe e jande nganda kay kany woni jande direct news jande l'évidence kanyum article e be nganda kany ngoni jabe land gom sa boppu ciagal mbadi exister ko yuti wede ko transparence e ko yuti nganda kay kany woni ngudon jillu nganda hore jagorde wodi dum taw ko on don jet privé ko litno wonde kay on dum nganda kay depuis sama e on ngudon jillu yo famine besngulli ande hol dum foti ko dum ko ngudi o nganda kany woni Thierno Amadou Ba khalifa mom Bambilor ko ngudi mulum ina tawe e nder jande do wi on tan de stabilité e leydi ndi woni tan ko e dow balabe o nganda kany woni hore jo leydi ndi e kam e horeje mudum e jagorde dum ina tawe e jayne nganda kay kany woni jayne wetede jayne l'évidence jayne cioftal ballinde e jayne tribune sport kam musimen jayne ko be ngarti ko e tas mo nganda kay wadi confirmer dum ko yuwiti al hali nganda kany men ngoni o qualification mo leydi Tanzanie be bitande e Guinée kanyum yo munyo sabo ha mo wuri wiri kam musimen jayne ko be ngarti ne kadi e be nganda kany ngoni e Chelsea mo nganda kany ngoni e foli on don kipo mo nganda kany ngoni mo FC Barcelone ko yuti e Ligue des Champions européenne kam musimen jayne ko be ngarti hen be ngarti e City kanyum ne hore mudum mo nganda kay ko nyum ne hebi ko welani ekiki de hankiyo dum ko yuti on don Ligue des Champions européenne jayne point acti sport kanyum arti be bitande ko Chelsea ko kanyum kay hersini on don kip mo nganda kay kanyum woni équipe mo FC Barcelone fo dum lo kitati ndiga dum ko yuti e on don Ligue des Champions ton to Stamford Bridge be ngarti ne kadi on don surprise mo nganda wadi hakode Bayer Leverkusen kam e Manchester City be ngarti ne kadi Aliou Cissé mo nganda kay équipe mudum libi ko fiya hakode mabbe leydi place in dum ko yuti ala hali dum ko nganda ko kanyum woni tiro bi dum ko yuti on don coupe arabe midande ko Aliou Cissé kanyum kay wadi raté on don qualification mudum bandirabe musibiti dubeti be ndara ba yaw Pindi TV ko dum won ko min kam no rubin laade ko sifa kele kata ne jeyde leydi Sénégal adi meden rubin jandi yeji ko jango wonat so gën haji nden min bon jokke doftade caméra wi ndar programme ji di Pindi TV wala jejjite wadde abonné commenter kam e partager Allah jarama